de TV. Titan de TV. Edigedu titan de koine. Bandirabe musibe tedube hedi birandabe ngurdam. Bandirabe lalobe der titan de TV. En jetti geno jidodo bado lato njurene baji uray siyan kobe timoda na babe njaren nene baba ne tawno kala ko bobo dañu eeto Allah yetti jinagum en beltinima en beetinima dendangal sengibe do hene dar titonde rewintobe gede ben wadobe like wadobe partager e kadi sengibe e dar titonde e dar odo saha woni wadbe abone woron jejjire non kala jebbe video yo wat like yo bojju e fedeedu hoynidu dondu so tawi non video welani wado e bojjude fedeedu hoynidu lesndu kadi so tawi ko jiida hen won ko gannada hore ma ene foto beydeede wala tigirige da foto usede ha joni ada wawi dum halde ne taw non neddo timani hande non ko buri jojjude e der kaburuji ko don ko gaddanten bandirabe e so tawi en jehi ton to muritani eden gandi on mo gannada hore ma ko kany woni gendi yanke ngana jiddo pulaago batordo pulaago te kaldo pulaago noddudum ene hebi ene hebi ene hebli mo meda andarde ay saha goto pulaago ene wiye wala pulaago ene jofe ne tawno ko ko yeyi ijje mum pulaago ononi gelongal ba dum non eden gandi e der odo saha laamu muritani ko ko jaggimo ene wadi mo tigirigi e der dumbirdu dum men ngartu hen mayen beedo ya nyaade hen e holko sabi dum e holko dum holko tagi dum kono non kadi alay sago so tawi en garti ga hen e der leydi men Senegal tonto hôpital mam Abdul Aziz mo tiwa won ine wayno pediatrie goddo tonto deuxième étage fodde tigguji sappo e go mbasi hen pitali mum men ciagal ne cum bongu wadi ton so tawi en ngumbi mo ton ngarten o mo ganda dawr ma kanyum ni Abdoulaye Diouf sarr ciagal ne président de la république wadi mo limogé lomtini don on mo ganda da hore ma ko kanko wonno patron mum dum non mayen ngartu kadi e yañade hen kono non kadi dum fo e wada non so tawi en ngumbi mo don alay sago mayen ngartu e o mo ganda da hore ma suka debbo biete do daba kulibali mo gandanda hore ma kanyum ne koko ha joni warti ko 3e étage e immeuble SDBS mo gandanda hore ma ko banque no gari auto mako de ko den woni tigrigi no yi hatu 3e étage o mo yaha o mo arta o mo yaha o mo arta ko den woni no felliti ha joni diwde o yetto yaaki les ko don tigrigi ha joni kanko ne o wasi hen fitandu mako kono non kadi men ngar tonto te FM tawen ton on ma ganan dawar mako kanyum woni Amina pote en ji ciagal tigrigi no perti buzz mako mo jogino e drodon tumo emission mako ko hakunde tan jofundral e kadi ko ganan dawar mako ne wiye mallodiral kono non o haadani don joni o watti tigrigi ko hollirde terde mako e der emission he titande TV titande TV gelongal bah e der odo saha ene wayno o mona e der dumbirdu laamu muritani kanyum sabi dum ne tawno won chapato goto yaltino itti hirgeji tuuma fawidum e do fulbe ala fof ko wiyani ala fof ko halani kanyum hay hunde ala ko hepti dum nana jokki e hamadi kandiji mum kanko gelongal eden gandi kala ko rendo fulbe go jofira wala kala ko wiya ko ngandanda hore ma rewani lawul o yaltat o japto ngindi yankagal mako ko ko tengtini ne tawno ko jeydo jijjam makko o pulagu ne handirta nien dum non ko den woni no japtibe o alano do ne der leydi ndi ndekete non kambe kala dum nana e hakkilaji mabbe hanki no wi cippo telli tigirigi a joni tonto aeroport Mauritanie nebani tigirigi a joni be pawe mako jungo kanko gelongal actuellement do do kaldaten do e do don tuma e ben jaggimo kanko gelongal ba dum non eden biyatan rendo fulbe surtout wonbe tonto Mauritanie yobe darobe dadobe cirngino be bawa tigirgi wadde fere fof bele gelongal ba ene yalta e dum dum dumbirdu ne tawno poddo wadde dumbirdu o ko o
on woni mo ngandanɗa hoore ma woni kalɗo haaluuji ɗi fotani haalde ɗum noon so tawi neɗɗo yalti ene haala kadi koye leñol fof haaldata alay saago ma daña jaabiɓe ɗum noon ene wayno laamu Muritani kamɓe so tawi neɗɗo fergitima ha joni yani ɓe ƴewata ko fergiti ɗum ɓe ƴewata tan koto yani ɗo ɗum noon ɓe ganda toñjo ɓe gandira ko jabtiɗo kono noon wona wasde ɓe andude ko wasde ɓe tigrigui andude wonde Muritani wona tan safal ɓe goni toon ko potal foti wonde wonde toon kono noon kamɓe ngal ɗon potal ɓe mbi ko fotani wonde kala ɓalejo gonɗo e nder Muritani foti tan ko rewde e ɓeɗon safalɓe foti tan tigrigui ha joni ko laamede fotani ha joni laamade ono ɗum foof e wade noon e nder onɗon tuma kadi so tawi wiyama fotani jabtede ɗum noon eɗen gandi toon to Muritani woni toon ko dictature total woni toon koko gandanɗa hoore ma eɗen gandi hande koko natti jaɓede e nder leyɗele ɗe foof ɗum noon eɗen gandi haadi Muritani so wiyama wonde ko safalɓe e ɓaleɓe goni toon kono noon so tawi ƴewama ni wonde ko ɓaleɓe ɓe ɓuuri hewde toon e safalɓe ɓe fuf kono noon kadi ko mankude ɓe jaggodirde mankude ɓe rendude mankude ɓe wadude juuɗe fandu mankude ɓe kadi tigirigui ha joni solidarité o wonde ɗon ko ɗum addani wonde safalɓe ɓe kala ko beela ene mbawi wiideɓe hirjiji tuma foof ene poti e cikkata wonde ko ene poti wiideɓe te kadi so tawi ɓe jabtima e nder oɗon tuma jomum ɓuure doole waɗe e nder gueƴƴalal wona hunde fonde wonde kono noon kadi hono Gelongal Ba en ene moƴƴi e nder rendo nde tawno Gelongal Ba kanko ko waɗata ko o waɗirta ɗum ko sababune wonde yidde pulaɓu ko waɗata ko o waɗirani ɗum sababune kanko hoore makko ko waɗata ko o waɗirani ɗum sababune wonde jiiye kam ɗum waɗi noon Gelongal kala ɗo jiiɗa ɗum wonko findinta wonko tindinta wonko jertinta wonko hirjinta Gelongal kala ɗo jiiɗa ɗum e nder oɗon tuma wonata koye haɓtade ɓuuram dolagu Gelongal en meeɗa yiiɗo ɗo yalti tooñi ala koɗo tooña ko ɗon woni tigirigui ha joni ko yoftoto walla yiya ko fotani wonde yiya ko fotani wonnede e aade yiya kadi ɓon ɓe gandanɗa hoore ma hujjaji mumen koko joola Gelongal daro dado gam yo hujjaji ɓeɗon jolte ɗum noon baɗo nde Gelongal Ba eɗen mbawi wiide ko révolutionnaire ɗum noon hono révolutionnaire uji baɗo nde ha joni waɓe ne Gelongal Ba en so tawi jagguirama ɓuuram dolagu walla so tawi jagguirama force rendo ngo foof ene foti rendinde force mumen gara mbaɗa mo soutenir ɗum noon kala mo gandanɗa hoore ma ene andi exactement Gelongal Ba guendiyankagal mum Gelongal Ba darde mum Gelongal Ba fandare mum e nder leñol ngol e nder oɗon tuma ɗum noon enen foof poɗɗen ko rendude ndendinen doole men ndendinen hakkillaji men ndendinen sembe men beele tigirigui yimɓeɓe ne ganda oɗo jaggaɗo o wona sara e nder leñol ngol oɗo jaggaɗo kadi o fotani jagguirede sababude wonde o toñama omo jabti ɗum noon eɗen gandi Muritani so tawi en duttitima caggal seeɗa ɓe jooɗota koko fotine lebbi tati walla lebbi nayyi tawa ɓe guittani hirguiji tumaɓe payɗuɓe dow ɓaleɓe surtout enen fulɓe nde tawno sen ƴeewi hande kono wiye wonde sukaɓe mabɓe saliɓe ɓe foof donki wawde hejjo toon e nder leydi ndi nde tawno kala ñalawma ene jiiya ko gandanɗa hoore ma ene mettina ɓerɗe mumen kala ñalawma ene jiiya ko gandanɗa hoore ma ene taga ɗumen murtude kala ñalawma ene jiiya ko gandanɗa hoore ma ɗum ɗo welata ɗumen nde tawno so tawi a woni toon ne régime o yaari ni ne systéme o yaari ni ene safalɓe ɓe jogiri leydi ndi ni e kadi ne safalɓe ɓe tigirigui kerori leydi ndi ni keriri ngaalu leydi ndi ni e nder oɗon tuma so tawi ka neɗɗo mo gandanɗa hoore ma aɗa jogui guilgu ɓerde tan sa renaki a sofat te sa sofi sa renaki wonde aɗa wawi mayde e nder dumbirdu jejjitaɗa hen en jii hande wonɓe gandanɗa hoore ma ko darinoɓe pour haɓtade révolutionnaire uji nanama e nder dumbirdu jejjitama hen ene waɗi ɓe gandanɗa hoore ma kañumen kaɗama toon dejje ha gummima toon payi toon to leyɗele goɗɗe e nder oɗon tuma ɗon ɗo gandanɗa hoore ma ɗo dañata jaam kono no sondu woni ko dow kono hakkille mum woni ko less ne tawno ko ñamate ko yarate ko foof jaam ko less tawete ne tawno sen ƴeewi tan e ka jammin tekki yimɓe yaaɓe ha dokka autorisation keeɓi wiide wonde aha min mbaɗi toon album duuɓi ɗimin mbaɗi duuɓi ɗimin mbaɗi toon ɗi foof e nder ɓangingol album amen walla yeyde album amen min gartata ko ha e nder nokku amen saabu ɗum ko Muritani naɓe ɗe jogui hen droit jomumen gara ha jetto mbiya wonde aha autorisation mo dokkana ɗon o de min tetti autorisation amen sababune wonde so tawi concert mono waɗi ene wawi wooda ko bonni e law mu amen walla ene wawi wooda ko ɓen ɓe gandanɗa hoore ma woni tadiraɓe mumen walla jinnaɓe mumen mbaɗano e nder oɗon tuma gandane hunde nde yaari walla ɗum hunde nde sifori gandi noon ɗumen mbiye wonde ene murta ɗumne kadi ene wawi bonnude laamuji men ɗum waɗi ɗon gandata wonde so tawi neɗɗo joɗima e fenade
yadata e gongienke dum wadi non hunde de wonti hala album o bien vrai ko sodama kono ko wonno yiende mabbe wonno yidade mabbe tognobe wada déplacer ko dum wodi ko be dañani dum en ji non nalan ko be hewbe jalti pour wada be soutenir taw ko nalan ko be wonbe do hen der afrique en bira tan jama der leydi men senegal ngam wada be soutenir won wiibe ni wonde en hans taybe nokki wada tan concerto yobe ngartu ga hen en der senegal be bada ga hen tigri ga joni concerto kono non en ji kala hen mo gandanda hore ma fodonto ko leful labu ka balejo a fiyama ton a yennama ton a jettama ton aywa hirgeji tuma pawama e do mayen ron tuma taw ala fof do watinta bandirabe musibbe so tawi net o ronki hepto ronki hebde ngotaago mum ene fotiri wawde hebirde ni alay sago ko ma dado daro ne tawno fodde rokerake tetere tetra fodde so wana gandudo fodde wada fodde ne fotiri fodde ni atima kono so tawi bene gasa bene ngubba en tampatan kono gaska ka lugitati dum non emin biyatan laamu muritani plus vite possible yo mabat fere be gaccira gelongal ba ne tawno gelongal ala ko wiibi so wana ko be biidum dum non a wawa fiide neddo kada dum wayde dum wawa gasde wonde bandirabe so tawi en gummima e ka on mo ganduɗa hoore makko kañum woni gelongal ba en ngartat e hôpital mam abdul aziz gondo tonto tiwa won ina wayno tigguji sappo e goo mbasi hen pitali mumen e cumu mbannogo ton to pédiatrie gondo ton to deuxième étage ñane alarba nde sanga waktuji nogas payi hojomaji capantati abboyi e waksuji nogas e goo dum non eden gandi ko hunde mettude hamnide sanne e hunde mettude e do bangi ben be gandan dawr makko kanyum men woni jibinbe taw bibbe mumen timmani mbada ton to veruji mbele tigiri ga joni bibbe ben bawo timmude dum non eden gandi ngati were no way musini so tawi tan wonde abiyama wonde biye en rodon tuma sumi en sumdi tigiri ga sukabe wotbe dum eden gandi metete dum wadi non ne jinnabe be don sukabe hewbe mabbe ngari de en rodon tuma aywa dum mettidu men haa do ngandanda hore ma mbawa halde ne tawno eden gandi ala ko buri musde e metude ne do ngarwa jibina biyum aywa biddo mo jogi yakare en rodon tuma cumo ara suma biyum suma kadi tigrigi bibbe wotbe heddibe be dum non insecurity o eden ba wiide e der leydi ndi wana tan e bowal ngal ala insecurity o nana partout kala do jaarudo haa der hôpital uji men te neddo o yaranno hôpital ko haa hebara ha o yaranno hôpital ko hebo jam dum non so tawi wonde yimbe batti arde e der hôpital uji he toujours ça répète be ngara taw en ngarwi mbade négliger ha mbasa hen hôpital uji men be ngara taw en ngarwi njibina bibbe mumen bibbe mbasa timmude mbade veruji en rodon tuma taw to bibbe be mbadate do sécurité ala hen ko fotino cumu e der hôpital te bibbe wonno be renbe ene kewi kono non ko resultat provisoire be jaltini wonde ko 11 tiggu mbasi hen ha joni hôpital mumen dum fotno e wade non eden gandi hôpital uji men jogi den ko inde hôpital uji tan gondon kono non ko fonno wonde hôpital ha wiye ko hôpital ko gila do bangé personnage uji gila do bangé ha joni médecin ji gila do bangé jam infirmière en gila do bangé sage-femme en ha e ko nandi en eden gandi dum ene ngakki e der hôpital uji men wonne nombre yidde safraade be tolnorto tan ma wot hen wadabe négliger ma wot hen tigri ga joni topiraabe ne poti topitrede ni dum non eden gandi hôpital mo tiwa won o dum non hay khalif général o yalti holliti wonde hôpital o no fonno wade ni e no fonno jaggirede ni e ko fonno ha joni wadede hen jamme bangé matériel wona dum woni ko woni hen dum ça veut dire ko wonde hôpital o ko ko wada négliger ni hôpital uji wuro soge badra néglisé ni hôpital uji njumne badra néglisé ni e hôpital uji goddi di jida e di don hôpital uji hay hôpital uji kessi ma haade di en wayno personnage uji di e sa fami poddi wonde ton di ngala hen dum wadi non toujours lamu ngu don ne kadi aussi ko incompétence woni don foy be kaldo gonga so gonga yonti yo haale dum non addi ha président de la république wadi limogé on mo gandanda hore mako kany woni abdoulaye diouf sarr woni gardido no gardino nodo ko fewte safara e der leydi ndi woni ministre de la santé dum non eden gandi lomtimo ko o mo gandanda hore ma ko kanyum woni docteur Marie Hames
on lomtimo e dar oɗo saha ko docteur Marie Hames ko on lomtimo e dar oɗo saha kanko Abdoulaye Diouf Sarr dum non bandiraabe musibbe so tawi dum benni en ngartat e suka debbo mo ngandanda hore ma dum non bandiraabe so tawi dum benni en ngartat e mo ngandanda dum non bandiraabe so tawi dum benni en ngartat e mo ngandanda hore ma woni debbo biyeteedo Daba Koulibaly dum non hollitaama hande omo warti o ngabbi ko don to 3e étage ko den woni omo yaha omo arta no felliti diwde dini o yettaaki leydi ne tawno o diwi wodi tigiriga joni do o yani don tigiriga joni ne yimbe be ngarta pour wallude mo ene wayno taw tigiriga o wasi yen fitandu makko kanko Daba Koulibaly non hollitaama wonde ko debbo colonel hollitaama kadi wonde koy bank mo ngandanda hore ma woni bank SDBS ko hen woni tigirigi do liggoto holitama kadi omo jogi sukabe tato ko dum woni ko dacci dum non bandirabe musibbe eden gandi hande e der odo saha mo gonden hunde ne dum musi ene hamni ene metti ne tawno hewbe adi yedum en jaha taw do goni do ko mayde mum en burani dum en gurdam kono non mi yiani hol ko fotata heptade neddo e der dudo duniyaru ha bartoda ne tawno neddo ene jiya tigirigi ha joni e jabde geno ene jiya e wonde juldo ha tingtina wonde ga juldo Allah so tawi fayima hunde jaba ko Allah fawma ko kono so tawi Allah fayima hunde asalima ko Allah fawma ko wala chadele keptimama ha an hankanti a jogaki miijo so wona wonde ya a warto famde wonde won lawol gol eccudi won lawol gol jettuda gol wona lawol dinal Islam so tawi sikima wonde sa wartima yaltinde dudo dunaru a fofti famde wonde a beedi mo tampude ne tawno so tawi neddo yobbi mo fitandu mum yo fam wonde ko tawito ton ko buri musde e yobade fitandu dum dum woni gedal gal kadi yimbe be jo fof yobbe pam wonde aduna ko ni ko dem welde e dem metere tan woni hen hande a hebar ko welma jango keba ko metuma dum wadi non adi yi neddo ene jogi galleji adi yi neddo ene jogi otoji adi yi neddo e ndoro don tuma sa yimo omo nyanti omo yaha omo wona e ndar oto makko e sa fami eywa omo deji mbiya ode kanyum ko malado ode ala chadele e ndar ngurdam men kono kanko so tawi on darima o wera wonde ko so tawi no hanki wonon hande yo Allah wat ne wamani ne tawno so tawi neddo omo wonde hakkille makko so tawi neddo omo wonde diine makko so tawi neddo omo wonde cellal makko so tawi neddo kala no fini omo jogi ko sakara e leskine makko yo yettu Allah o yetta nelaado mum hay sino so tawi o ala de do gede yo yettu Allah o yetta nelaado mum nde tawno kala ko jawata ma wo cokhludo ko jawata ko ene ronki dum hebde dum wadi non so tawi neddo ene yeyma wonde won ko woni famde wonde ko woni o woni ko fof won burdo mo wonde ko yeyat mako so tawi neddo o an a yewi ko gonda ko famde wonde won jiddo hebde ko kedda ko hebani dum wadi non kala ko wawi heptade neddo wala kala ko wawi tigirgi ha joni hebde kala ko wawi fawade e dow innama ade o yo fam Allah pawdo mo dum o ene way fawrude mo dum don kono non meilleure solution wona wonde wartade bandirabe musibbe dum non de biye wonde yo Allah yurmo ya fawmo yo malaikaaji mo jabbomo ko dum rawon ko nyaagoto denmo kanko o don debbo bartido o dum non so tay dum benni eden gandi Amina pote woni ko tonto te FM kono non ha joni en duttoto e on incompetence mo animateur uji animatrice uji jogi wonde e nder teleji peut-être ada jogi no buzz peut-être aussi ada jogi population baro mo suivre e ndoro don instant peut-être so tawi wonde jeeguji di ndogi ngari e ma ada wadana dum en marketing mo jidi o e ndoro don tuma peut-être aussi a tollino mo e nangé do gandanda hore ma so tawi émission ma yonti yimbe fof gaccata haaju men hamuju men ngara barma suivre so tawi a perti oron population badon no mo suivre a perti oron buzz mo jogino da e der oron instant eywa sa yidi artoyde tan alay sago
arewi don dewon do aronki yo hunde de marsu tan alay sago biya da nan hen ko ganda da hore ma alano hen ko dum addata wonde jumen gola e der platouji ene njofo ben be ganda da hore ma woni wonbe dum men jumen jodo e der platouji ene bada zeseji ni ganda da hore ma vraiment dum do jiaka e hunde findinore tindinore hirjinore jumen gona e der platouji ene kollira terde men wala borno chomci di ganda da hore ma dido chomci ada andi dum bornoto da dum ada andi an e horema so tawi tan woni ko rewi lawol dum do fotani dum bornade walla dido zeseji ni batta ada andi an e horema so tawi jodima ada andi dum do wana foddema te so tawi miijuno mo wonde ni himbe badan ma sivre ni be jewon ma ni be gacer haaju men hamuju men sa fami ene nodduma ene badma sivre ene jemma ne beltro ada woni correct a wadani dido zesi a halani wal certain haluji a ciofaake a itani hirgeji tuma pawda dum tigirge dow ben be ganna daawre ma ko kanyi men goni be cikkara wonde ko kanyi men gonay habade ma aywa joni non so tawi watti wadde dum uniquement pour wonde yo yimbe mbato halde halama yo yimbe be ciftore yo yimbe a joni mbattore e ndoron tuma fam wonde adani yalta e damen mon jamo gonnoda ha ko tagi yimbe be ndam massive fam wonde kadi aussi adani perte crédibilité ma mo joginoda dum non ko dum woni ko hepti on mo ganna dawar ma kanyu woni amina pote aywa ara jogi forme baado hono ni han sa holli tiagal wayr ko no bol ruy tajuni aywa ngona hankanti dum do e lemato ala sukabe be ganna dawar ma vraiment ko kanyi men goni monasbe wala sukabe jottube ha ko ne addan ma serede hen actuellement do woni do tiagal di don image juuji en nani wonde jom galle mako seri mo hen dum wadi non toujours kala neddo kala do gonda wala kala no gonirda hollir bon exemple so wana dum tan en way bonnande mako heewi ko gannon da hore ma vraiment taw no fonno wawre fewnande ma badrabe musibe te dubbe di berenda bu ngurdam en ngari hen ha do ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eden nyaago mbajire bawdum wasro dum bongol e taw no halde ha jofno ko jamane dia gay halirde ko gido mod sey mod dije du ton to karallagal do ko mor Diouf dum non banda men teddube so re ko tata en on jarlo do jafo e tawno kalo ni mi jo jombata o fujo heewi do la carte welan kedido so tawi won pergite gonde hen gandon ko min ne tawno eden gandi ade timani on jaram titonde tv titonde tv e dije du titonde koyne.